assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ya Pindi TV bisimilla mon ruɓɓindi jayndeli moɗon weltare min dañi huccide mon kala saaha noon kadi min jogori weltare huccide mon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan juma mubarak aljuma moƴƴo malaɗo goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hawɗo mborosa holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka foof addande on ko ɓuuri tengtude e jayndeli moɗon ɗum noon bani mon debbo Aissata Ndiaye hande ne won dañi weltare wondude walla yirtude bamum Moussa Nia saaha fo noon Moussa Nia ɓe namno hoto bama Moussa Nia woni ɓeni mbiya hoto Amadou Moussa woni mbarko jaam joguimo ko jaam tigui joguimo Amadou Moussa an amo e jaam amo selli ɗum noon Baba Moussa hande kam arti kanko e hoore makko mo haalanen holko wonno e tew mum Baba Moussa. Aissata Ndiaye ko noon tigui mi salminimama weltanimama ñaguimama duwaw ñaguimama yafuya nde won noon voilà sa ɗaccidama e galle he an goto aɗa wawi gaynude gueɗe ɗe walla ni ɓe mbasa hattade am kono ko ganduɗa ko yeewe nde tigui woni no gaɗa beño no waɗiri ɓe gaɗa beño walla no waɗiri ɓe gaɗa beño ko noon tigui waɗiri min gaɗa beño sikki ala ganduɗa ko noɓe kewi wiide kala mo jewnuɗa koko yewnuma yiitayro ala en calminiɓe kamɓe foof to mbawi wonde noɓe mbawi wonirde en beltanimama no fewi en mbiɓe koye jaam woni ɗen alhamdoulillahi rabbil alamin en guehe dow jaam en guerte dow jaam kadi ceernam ine dow jaam fa tabarakallah machallah moni on ceerno Ceerno Mamadou Moussa machallah yettere Allah yettere Allah ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui ene wayno Aissata Ndiaye sa daari journoji leydi Sénégal oɗo subaka cikkata subgoji local ko ɓawa janggo jogoro wonde walla koye mois de novembre ha joni haareji ne jokki ha joni ganduɗa ko peeje ɗe peccorɗe ne jokki coalition ngaji fof koko dilli kono hanki noon dilli ko on grande coalition walla coalition parti au pouvoir Benno Bokk Yakar ko oɗon coalition tigui woni dilluɗo kono alhaali subgo ardugol ganduɗa kay mairie de Dakar kono kay e nder yogue dewnuji leydi Sénégal Aissata Ndiaye ɗum ne ɓuuri jojude e nder jayde leydi Sénégal oɗo subaka aljuma wadde ha joni jayndel ɗi nane dawrugol ko noon tigui jayde quotidien udditidama le quotidien oɗo subaka jayde Madiambal Diagne nde arti tigui ɗiɗon sungoji local e wiide mabɓe Aissata Ndiaye désignation candidat Benno Bokk Yakar jogoɗo tigui ganduɗa ko jonnade ɓe to ville mo Dakar ene wayno wonno ko suspense walla mbiyen ko kumpo wonno e wonande yimɓeɓe hakkude Abdoulaye Diouf Sarr e Amadou Ba kono de ganduɗa ko o hoorejo leydi ndi lamtoro Bourguédé makki Coumba Thimbo suuɓimo tigui Abdoulaye Diouf Sarr on jagorɗo o cellal leydi Sénégal gam kay ardunoɓe walla mbiyen yahnoɓe ɗiɗon sungoji beele de wawa heɓandeɓe fartage gayan ɗo e Dakar e sikki ala e siftinde guila hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e nayyi manam 2014 ɓe keɓani polguɗo e Dakar caggal ɗum noon e nder hello mabɓe joyaɓo ganduɗa kay ko jani hakkoɓe quotidien le quotidien garti ganduɗa ko gummogol Abdoulaye Balde e nder Benno Bokk Yakar e wadde tigui liste mum a para kono hanki de on gorko walla mbiyen maire mo Ziguinchor o waɗi déposé caution mum gam kay yaade ɗiɗon suudu jeyde enquête koloski enquête arti tigui koye ɗiɗon investiture Benno Bokk Yakar e nder kadi ganduɗa ko ɗaɓoyɗen ɗiɗon mairie de Dakar ene wayno noon wonno ko Dio Amadou Ba hakkude mum e Diouf Sarr ɓe mbi ko waɗi dégagé kono kayya oɗon bataille mo Dakar ene wayno noon e nder ndeɗo jayde kongi Papma Hawa Diouf mo Benno Bokk Yakar o wi ko ha joni noon ganduɗa ko o maslaha wona jokki des négociations sont toujours en cours kanko arti hen kono kay o arti e ganduɗa kay koye doole ɗe Benno Bokk Yakar jogui ɗo e Dakar kono kayya eko wawi fewjude yuɓɓoni ɗiɗon sumoji local caggal kanno ko Ibrahima Bakhoum o wi ko ganduɗa ko kala wawɗo folde ɗo e ganduɗa koye Dakar e ɗiɗon noon sumgoji gara hen ɗo e Dakar Aissata Ndiaye o wi ɗum ɗon ne wawi hokkude ganduɗa ko on tigui woni jogoɗo ganduɗa ko lomtiyade Macky Sall e 2024 kanene tawi nder hello mabɓe tataɓo kamɓe ɓeɗon jayniyankoɓe kadi caggal kana ɓe garti koye nutrition des Sénégalais ɓe mbi ko danger de la monotonie sa nani monotonie alimentaire noon Aissata Ndiaye ko ñande fo ñamde maaro ñande fo ñamde maaro ɓe mbi ko ɗum noon ko hunde wonde dangereux kono kay hunde ɓurne fonde ƴewtede ɗum ne tawe e nder ndeɗo jeyde enquête ɗum tagui maaro jarde Sénégal jayde Vox Populi jayde Vox Populi ha joni e ɗiɗon investiture pour les locales ɓe mbi ko Macky impose ses choix contre vent et marée ene wayno noon ko suɓo belɗomo walla mbiyen konngol ko gorol walla mbiyen konngol ko gorol ko hoorejo leydi ndi jeeyi ɗum suuɓima ganduɗa tigui ɓen ɓe ganduɗa fotɓe yahandemo ɗiɗon sugoji local e nder dewnuji leydi Sénégal kala kono deya ɓeɗon kala keɓe caggal ko hen tigui keddoro kono kay addi caɗele kewɗe e nder Benno Bokk Yakar saabu tigui hol holliɓe mbawa tigui yadude hen comme to Thiès investir e oɗon local Aissata Ndiaye ɓe mbi ko le vent de la révolte souffle to Thiès soit ganduɗa kay mo hoore leydi
ndi wadi Idriss Seck kono kayya hewbe jaban dum caggal de wadi zappe tala silla kono kayya odon ganda suutiji gongaji mum farde be don rewmi senna dum ne tawi der redo na jayde kono kayya toto makke ha joni tigi ko alhaali di don cadel désignation wonde kayya Matar Diop ngam kay odon na département di to na cadele dum mo woni ko tawte der ne don jande ko support gaynde las ko dawri natal mabbe hanki to be jodi no toto permanence mo APR en wayno non be garti tigi dépôt caution ngaji azimut kono kay der odon majorité présidentielle implosion de Benno Bokk Yaakaar en wayno idon allié kala bari révolté wulude dictateur Oumar Sarr wondi be mumma ko ngi monna en tawi der redo jande kono kay wadde déposer caution monna e be garti no anet ni jaggal kana ay sadni jaya en wayno toto autoroute à péage e widi jene ko be las ko gendarme goro ngandati ko automobiliste goto wala men auto goto firimo nganda kayya ko peral musngalla mona hakkunde wurbe e maybe dum ko tawte der na don jande las san jande les échos arti nganda ko candidat Benno Bokk Yaakaar toto jakar be ko Zouf Sara nawi raya odon communauté libi fofo nena tiagal odon jagordo cialla lidi Sénégal be ko l'homme du président on hore lindi subi ha so dewi wa parcelle on kalon de min noma mila Amadou Ba no heno kanko fadano ono ka ene wayno ganda ko Macky Sall ganda ko ay won joginobe hen yakare de ay so tawi ganda Amadou Ba gagnamno do Dakar en Macky Sall ngollo janfi monde janfi mo waji be le ministre de la santé désigné pour aller à la conquête des Dakarois Amadou Ba zappé la grande déception des Parcellois ene wayno non wona parcelle tan wada zappé wala mbienna wona parcelle tan wada décevoir odon casting mo Macky Sall wadi ganda kay wadi créer des frustrations ender tigi ganda ko ender Benno Bokk Yaakaar dum ne tawi nder ganda ko helodi dabo ha jobo de jande les ko ro subaka e san yabe mbi ko toto sikapa liberté ko don no debbo wada poursuivre ganda ko détriment de santé est-ce que dan nan de Zahra Iyane Zahra ay meden non nandi set amen nandi on nandi dum ci kuda non dum kay mais ma be kaldu commentaire Zahra Iyane Macky Sall wadi mo yo ardo toto sikap liberté toto jarer ay san jay ko Thérèse Faye Macky Sall wadi tonno ko rek ya moi Sara kanyum tigi ganda ko wada zappé Fatick ko Matar Ba on jagordo ganda ko coftal bali wada choisir Sori Kaba wonude Biram Faye kanyum kala madame zappé to Thiès ko Yankoba Diatra kanyum wada désigné Talla Sylla so wadi démarqué kanyum kay coalition Mouma Ndiaye ya aboni ya ko moyna to Saint-Louis nona be bi ko bataille hakuni socialiste ngam kay ya no conseil départemental Assane Ndiaye to Louga ko Moustapha Diop kanyum tigi wada reconduire Mamour Diallo kanyum wadi déposer caution mum Eva la Sodi maire ene wayno tigi ngam da hayso tigi hore lendi wino ala liste parallèle holbe jabani non bi ko kayme tigi jaar e dido sumoy lo jayde l'observateur a théoron élection mo janvier 2023 janvier 2022 so nani kam de woro mbadi kam ci élection hande bi mati janvier 2023 janvier 2022 be bi ko Macky Sall la liste de Benno et les 106 sondages ene wayno Macky Sall wadi soaji mum ganda ko subi mabbe en tigi be welbe mon ko ya subi ben me ganda fodbe ya hande moy dido no combagne kono kay dido sumoy local dum ne tawe e der helto tabo de jande yusumaji ngena tiagal kanna be garti e odo phénomène banado toto ko may falla on tubaka onodo suhunu mum kono kay ko goldo gor ko bado gede kanturide gede neftinde so tewi tigi no ciano men wi nane e mbay ko trade golum ko ngol be mbi retour au centre où un volontaire français a violé 8 enfants sen gay ko sukan jararo anda wori violé kay o kulani hen o hersanen te kadi jaaha nder leydi jayde le soleil kwadi le soleil national gendiri ne article VIH nganda ko sida do nder leydi Sénégal be mbi ko taux de prévalence poursuit sa baisse ene woni ay sen be mbi ko ndiga piccal la joya e kala temdere ndida hande non wondi ndiga piccal tate kala temdere ndida dum ko enquête losko gonda wadi dum ko ngudon gomo witengo oni sida be mbi ko leydi men Sénégal e nyalawma hando jogi tigi rafabe odon vie sada vie sida ko temede ko nanganda ko capantate jene ujunere pawdi temenaya ben kala ngoni rafabe vie sida wadi men ko hunde usindo no hande ni tagal kan be garti Colombie culture sanani Colombie culture non be ko ben ne hobbe poli pigeon aji be bi nganda ko peran wa jarde 6000 francs per ya taw ko pigeon tos jara ha 200 000 francs pigeon tan jara fondu ba ham di non
ko business bo pigeon voyageur des ay ko en fait non ti do won ko tawte ndem ne tiagal solo rewi hen ko jayde libération ko non kewden wiide sona révélation tan ko scandale et cette ñaybe ngati abus sexuel odono gorko pédopornographie sur des enfants défavorisés à Kër Mbay Fall odon gorko wité ko Brice Traite au Sénégal en wayno non hewbe gonda ko wonbe toto France 5 volontaires français kadi tigi neldi e der imaluji men hollude tigi odon gorko golle de wada do Sénégal wona kantude kono de dum fofo yiya ko wala tinaka dénonciation odon non mo Brice Traite be koliti non wadi arrêté par la suite toto France kono kayya so leydi men Sénégal ene sohli on way tigi artire do ñaawe wala tigi ganda ko gide don gede pay mo ko wala ubide odon justice sabo tigi ganda ko arti ha don be bi ko Sénégal le prédateur avait avoué devant la directrice du centre et deux des témoins avoir envoyé des vidéos pornographiques au lieu avoué ganda kay neldu vidéo ji kantre di faade be do no sukabe no non ko odon ko kaldum kana taw der ne hello jogo min so arti tan ay sen gay Brice Traite yo arti ha do ñaawe sabo non woni lawol non tigi do be gitti dum be nayi dum ha ton dene woni mawdo ñamel ko jobe non tigi jaynde stade uddata dama jaynde stade en talla mbay hammadi nya wondude nganda ko o Salifa Sané Lamine Sané wondude tigi nganda ko Youssouf Sabali wondude nganda kay ko Wagge Moussa Wagge RCV be bi tigi be don nganda ko tawatonobe walla biena wonobe titulaire 2019 nganda kay Aïssa Ndiaye mbay wade raté kan 2022 sababu non ko nganda be do ngala ko lubaji be to ko ngani Lamine Gassama wondude nganda ko RCV kanyumen ngala ko lubaji ha joni kono Salif Sané Moussa Wagge kanyumen ko journée du monna nganda ko o copie monna woni ndi nganda ko ko kanyumen fartange mbay xamali nya gonoro tête mondial Russie 2019 kono de so renta nganda ko arta mondial Qatar 2022 arta won kan ko do yubine toto Cameroun e der nedo janete ko ngi Mamadou Loum international la sénégalais ko so Aliou Cissé hokki mo chance mo ara nganda ko fettude ko national Sénégal tiagal kan be ngati ngal portel jogol ngala wadde toto Ligue 1 française hakkunde Lille et Paris Saint-Germain dum ko kikilan doti asan day dum won ko tawte der jande stade dum rende won ko tawte der jande di Sénégal e odo subaka aldumano kasi jene le octobre 2020 non tigi Baba Moussa dum non en batta sona arde uddide e bore wonde woni bangal tan gede rendo non hande Moussa nya ina anda aljuma fo halde koy bangal cioftal balli woni sport de balde non ine jeewa ko buri hewda hande jewtindama Moussa nya hewbe e sippirobe Sénégal ko wayno sitte en wa jewtindede hen e wodbe hande parti ton to caggal leydi sippiroyde ngodo sippiro wietengo MMA dum non MMA tan ko les arts martiaux mix so nanama mix non ande ko heewi rendidina ko heewi hen ko ine jeya hen karaté sabo sippirongo Moussa Nya ine daña fettude ine daña fiide box ine daña kadi dum ko ganda fiide folong ine jaba e kadi don tottude kadi kuuje copie dum fof ko ganda ine jaba e odon sport wadde ne wawi wiede ko général sabo ko namdi ko fof ni heewi sabo ayi hande Sénégal so sippiro dañi wiete ko lutte dañdo sippiro yaadu ngoy pile e sippiro mo ganda ala pile dum non so ƴewama dañdo pile o wondo pile de haadi Moussa Nya sabo fettude jeyaka hen box jeyaka hen wonko heewi ko box ne ene jeyan kono kadi nangude neddo wada dum woni gede jeyaka hen te to e MMA wo dum don koko jaba Moussa Nya est ce que wonta kadi e bangal gotal kadi tampere walla yaade fuddo jangidde walla nata e areno jetta kuuji ganda ko kuuji musdi bawde addande ma cadele Moussa Nya ay ko don tigi ay sen jay MMA no bidani ko sport mo gonda ko badade reconnaître hande kono kay ko sport mo gonda tigi sabi sayi mbiruji men leydi Sénégal de ganda ko lamba waddo développer ne ay goro miira MMA wala ganda ko hay goro siftota wala o sport mo wode monde sayi hande ganda kam fami no ga payron c'est que lamba mayi lamba nati jogade valeur mo jogino nati ganda ko jogade atu mo jogino nati engouement mo wadanno dégager o nati jogade dum non wonde kambe ko hen be nguri ale sago be docteur dum non sport fo ko risque sport mo jiida aduna fof c'est un risque nder regret fierno ganda ko be don tubobe ene gaadi dum pile mous be kaw mbel Sénégalais kali te Sénégalais be am jabano di don kumba be kalani donc nak Bombardier de fierno roki balbo wane dum kawonde mbel Sénégalais be beltino donc nak c'est moment de faiblesse o wadama o fiama ganda ko sport jaahen ndar modulo hakul mum e omo sen ko kaw mo gondana wawno fitano jumno wode men ko sport fo wayno kalko finirte
yo jomum ɗamini hen fof par ce que jomum fiya ma ene fiya farɗo ene fiya gaño donc nak c'est du sang et partout so wiyama sport mix no mbiɗa joni ko cocktail alande fof waɗete dégage donc nak jiɗɗo ganduɗa ko akara o ma suusa kani tigui rigui donc kalis mon toon tubak noon itra kalis mon no waɗe ganduɗa ko ala ɗum rentabilité ɗum noon no ganduɗa waɗata pousser beaucoup de téléspectateurs walla ganduɗa beaucoup de visiteurs walla no ganduɗa ko bayoraji hewɓe ara alay sago noon ko gueɗe baɗe noon jeeye hen donc ɗum woni charme o rene sport c'est un risque mais bon voilà ɗum woni gañpe mabɓe quoi ala ko weeɓe adude hen noon tigui Moussa Niang ala ko weeɓi tigui kono kadi ha joni tan e MMA oɗon e mbiruji Sénégal naɓe saabu ene anda Moussa Niang hande mbiruji mataw namnaki pour ɓe soɓe jeehi ɓe e arène meɗen enen namnaki fettude wadde so wiyama armatio Moussa Niang armatio aɗa andi ina yaaji kamɓe hande ine wawi wiyede goto foof so ummima gam nadde oɗon sport ma fuɗɗito kadi à zéro saabu ma ya waɗe entraîné andine MMA no yarata andine ko fettude ma janggo fettude Moussa Niang andine ko fiide boxe ma janggo e boxe kono kadi Moussa Niang surtout ko ƴewtidimi seeɗa e combat oɗo yete no wiyete ka Bombardier woni garde makko Moussa Niang ko baɗɗo ɗum bese saabu ine anda garde koko dañi ine jogui sens fartangue Moussa Niang e banggal gotal woni sa foti ƴettude kowuji boxe aɗa foti jogade garde ma e yeeso ma mbasa jippinde ɗum kono ƴewtinda ko e yeeso makko o joganoki garde beele ko wasde wadde maîtrise boxe oɗon walla yettade goto banggue hande kanko e Rocky Balboa kamɓe ɗiɗo fof koɓe sénégalais ji Rocky Balboa hande ko janggi ko toon janggi ɗum toon wawi ɗum ha naati hen anda hen heptina hen ha wawi hande fottudemo saabu ne wawi wiyede ko Rocky Balboa fotti Bombardier e oɗon sport saabu kanko nodditimo amo nodditamo hawo notti hen wadde hande jangguidde oɗon boxe oɗon cippiro Moussa Niang wadde ɗum kadi maîtriser no fewi ɗum ɗon e koko waɗata fayida guila ɗo kala jiɗɗo nadde hen yo fuɗɗo guila ɗo Moussa Niang wadde entraîné janggude wone hen e gueɗe gam sa yeehi wasa bettudema une préparation no mbiɗani ça nécessite vraiment parce que no mbiɗani a lamma men ga ko mboɗen tegal CSN donc ro jiida c'est diamétralement opposé walla mbiyat ko toni pour hewde ganduɗa ko kaɓirɗe wadde mbiyanna jahowo e ɗeɗon golowole wona ferel tan ganduɗa foti no warde wadde mbiyanna une préparation ça nécessite quoi ɗo en joni ko mystique tan to joni ala mystique ala base lamba Sénégal ko mystique ɗum wonno charme mum mais to bon voilà c'est diamétralement opposé wadde mbiyanna so tawi aɓe daare oɗon catégorie sikki ala de un maɓe mbar lamba men Sénégal ɗo deuxièmement bon voilà maɓe change stratégie de combat et stratégie ganduɗa ko supérieur non tigui lamba kam en tout cas koko maayi Sénégal tigui wonno koye woñade kono noon nde corona ari koko yani tigui koye ɗi konngudi gondeten ɗo ɓindu jayndeli meɗen tottude won adi altine so Allahu lamɗo jaaɓi ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno Moussa Niang hedno e banggal gongal ngal amin jogui noon weltare yittude moɗo heede banggal caméra wo ko Amadou Touré e wondude Samba Diop